سلامي على نور على منير بابي سلامي صلي ولي على ولي علي علي سلامي صلاة نور يا جرنبي على منير يا جرنبي على نور بابي سلامي وجه الكريم وجه العظيم وجه الرحيم وجه السلام يا جرنبي allo ceerno Abdoul wi assalamu aleykum wa rahmatullahi mo wi i woodi ko wonɗo han assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh goto fof no heɗoɗo heɗino ɗo heɗa hettino kala minen tan nantaki raɗɗon am no heeɓi ƴerde mo kala no heɗo hettino nana nantino gurdam he jaam ko nawagol he neeɗi heɓta ɗum gurdam he jaam ko nawagol he neeɗi heɓta ɗum janngima janngani alɗi waasi no anndu ɗum anndi ñaaɗi bolle puyɗe alɗi ñaaɗi bolle puyɗe waasi ñaaɗi bolle puyɗe gurdam he jaam ko nawagol he neeɗi heɓta ɗum janngima janngani alɗi waasi no anndu ɗum gurdam he tampere hade sonko ɗum woni wutte mum gurdam he tampere hade sonko ɗum woni wutte mum kendejo jaɓta ɓornade on wona wutte mum kana kendejo ɓornoro haare wutte ɗum wona wutte mum
awa ha enen keewi taw koɗɗe ma toƴƴi ndiyam ɗam heewi ga defu maɗa ɗum noon ene mbaɗɗa selba ga on nantaɗi koy on nantintako koy taw koɗɗe ma toƴƴi ndiyam ɗam heewi ga defu maɗa ɗum noon ene mbaɗɗa selba ga awa han jammanura ɓooyi hebde kono han kala men keɗi caangol ɓooyi hebde kono han kala heɗima ko tora mbo kala waɗa ko waɗi hey ko tora dental pongal ni koko wawi ɗum ko deyre heyondinare anniye ma o Allah yiɗi calminɗa yo Allah yiɗi a salminani yo Allah yiɗi ko anniye ma oɗo ɗoofi a suudu ma mi jaɓɓoyma ceerno sew baraji ma ɗi timmi wona neɗɗo wonɗo duñegol ɗum na baraji duñegol hey ko deyne worɓe kulta rewɓe dokta worɓe mum ɗon doole jakki ɓiɓɓe heewat hulhuɓe on nani ɓimi ho on nani worɓe dokta ɓen worɓe kulta rewɓe dokta worɓe mum ɗon doole jakki ɓiɓɓe heewat hulhuɓe daɗiɗo daro wiya mawɓe mumina on faɗi daroɗa hoɗum kulegol he kuddi yalli ni ɗum kono goɗum sukaɓe minen tori ganden tan arɓe ɗoɓe ko immininmi koma tan wawatano joɗade ko immininmi ko mami a yimɓe ɓe yo jaafoɗon jalloɗon goto o accana goɗɗo samna en dentiɗo dental bayru ngarɗentede jomaɓe maggal suwita wiide kaari jooɗo jomaɓe maggal suwita wiide kaari dirru e hinde ko matire he ñoɗirede ko matindire he ñoɗire si wona ɗum tan ko batten ko hoɓɓe ɓe jawoto en ayni wino on gurdam he jaam ko nawagol he needi hepta ɗum a ceerno seeku ko nawagol he needi waɗini piwba to ma wogarɗa he makko mo ɗaltatama koy ko a fotoyat tan o jiino yimɓe ɓe nootima awa yimɓe dimata kono mbaɗɗa ni ɓe kaloyta awa yimɓe kala dimta ko mbaɗɗa ko ɓe kaloyta en kawri noon he jamanu ba'uno faalayo he baɗɗo ko faalayo rewi ɗon ko yakkima ba'uno faalayo onon sukaɓe ko ba'uno faalayo onon mawniriɓe ko baɗɗo ko faalayo mawɗo fiyaki haranede mawɗo waɗa ko boni tenkinen ko baɗɗo ko faalayo a hetta ko faali akoyo ba'uno faalayo a wawoytano faalimayo enen ñagoniri dentalngal ɓe garanni yanni keñoniren ta dir wala koko ɓooya ɗo rentede haa ɓe tawra en neɗɗankagal caako en he jam ɗo en ni kala wadde alaa koye jawaɗo ɗo nan keɓɗo ɗo jooɗi a yiyama besanaɗo ta jaade a yiyama mo wesanaɗo ta jaade piiw ko on ɓuura yiyede minen jammanu tamen mbi onon piiw bisimilla ma ladde nde ɓe mbi on bisimilla mo jammanuga piino immo detto heñora koɗo si ɓe gari ɗo ham ɓe garda e dental de dental maɓɓe ngal daranen ɓe heɓ oɓe wawa hedde ɗuɗal ɗen ɗo si wiyama mawɗodir ham mawɗodirde wona ñaɓɓi waare ko han tan ta ñaɓɓingol leeɓi hunu ko ala ko ha tan keñoniren ko ɗaɓɓete tan ko haala konen keɓen jam gonen he jam hoɓɓe ɓe darda en dardugol baɗigol ta wona ɓe darda en dardugol ngol waɗaki o ara ɗo ɓeeɗi duña ndiyam ɓeeɗi duñtidira oɗo yami salmina oɗo yami laaroya bolle puyɗe ko bolle puyɗe nan keɗe onon yakkere no onon ɗo yima on ni joni
mimaw ko joni joni min ko alfamala duwa dariɗo kono paadan yo barrami eyyi kono ko ɓeeni heɓƴondinaare ko yimɓe gooti ko gondi ko ɗum ko minen mawɗo heɓƴondinaare ko yimɓe gooti ko gondi ko addante jam an he maɓɓe ko ɓooyi yo ta a yondinanima ko yimɓe gooni a yondinanima ko ɓe gondi ko ba a hatta he maɓɓe ko wayde yondinaare addi noon e porɓelen wayde yondinaare wayde anndude hoore mum addi noon e porɓelen ta neɗɗo wiya ɓen tali en heɗatima jooni taw neɗɗo anndi faale mum ma doole mum walla taw neɗɗo annda faale mum ma doole mum yakkanto gurdam neɗɗo o nde wurde mum a annda faale ma a annda doole ma o anda yakkaki heewi dogoɓe doggu henndu ta ganda ko doganta ɓe ngara ɓe kono koɓe gari o ko gari ɓe keƴan nan ceerno mamadou wona an wiya ɗe wona an wiya ɗimmo keñunol laawol ngol haa ngol henɗa rewɓe ɓe wallahi on duwanama ɓe rewɓe ndiye saare ɓe rewɓe goccagol on duwanama samna kala ko ari koɓe gara haa ɓe keewa ɓe jooɗo kala haa ɓe tenka no ɓe rewɓe tenkiri ɗo ni worɓe on ponni tenkude on tenkani taa no ɓe rewɓe tenkiri ɗo ni ceerno seko ari tawi enen worɓe eɗen tenki enen mo gaccani lawol haa ko yetto mi andinan ko du'a o tan nafi wona cammingol mo ngol nafani awa aɗa faala heɓde won juulɗo wona juulɗo timmuɗo ko juulɗe du'ante wonɓe to makka du'anto ko juulɗe ɗe wonɓe to ni to ɓe suuɗi haa harɓe calminan du'anto ko juulɗe ɗe e si anda wona juulɗo han noon du'a nangamma nangata minen ñaagi onon sukaaɓe wonɓe ɗo ɓe onon sukaaɓe wonɓe ɗo ɓe liggotooɓe ɓe dartido on yimɓe neɗɗo ko laara neɗɗo de neɗɗo a laaran mbo wiiradir on walla a laaran mbo poɗɗa wiide ni on dartido on tan en ñaagama yaanɗo en caako ɗo he jam en ñaagama ɗo mbo ari han koori no ɓe du'ano en Allah ittane ngal basal kooni ngal basal haɗi e waɗoyde kala huude basal a fokkira tagal ma daro to jaata a suudan luttoɗa awa basal noon kala ko haɓantede ko haɗete kala pelliɗo haɓate basal yo woɗa ko Allah walima kono ɗana hange fuɗat ya a heɓat a golloyta a fenoyat hawreyta ko duula golla ko yaya sabali anno ko jange juule golle yaya sabali wona juulngel neɗɗel porgo diŋayel juulngel tortogel wona ɗum l'islam ko daro a darde timmude wona neɗɗel jurmintinigel ko diine jurmintinaki awa yo Allah newnan en yo Allah newnan en sirifaaɓe ɓe ɓe du'ano en seeɗen ɓe ɓe du'ano en gandon noon kala du'a hoɗi jaabide wona on cikku ho jaɓaki de kuinde noon keɓɗo ko yawat tan ha mo duuɓi 75 ɗo tawno aduna ɗum he hanɗo aduna wonɗo diride woɗi ɗe ganda teketende ɓe ɓuri ɗo hewde noone ko jiina he galle ko ronda ɗo hoore adda sare ala awa ɓe ɓattima on torama deede nan jaafoɗon jarloɗon salami salatu nuri ala mudiri babi
السلام صلي وليه على وليه وعلي أهل السلام صلاة نور يا شرنوي يا شرنوي وجه الكريم وجه العظيم وجه الرحيم وجه السلام يا شرنوي يا شرنوي سر العليم سر العليم سر النبي سر السلام المنبي يا شرنوي عين القديم عين القيوم عين القيوم عين السلام المنبي يا شرنوي كنبري يا ذو العليم يا ذو الحكيم يا ذو الحميم يا ذو السلام يا كندم يا شرنسة سر العليم سر البديع سر النبي سر السلام يا كندبري يا شرنوي أنا تجالي أنا تجالي أنا تجالي المنبي يا شرنوي balle filma be balle filma be filma balle filma be be téléphone ji ni way way filma be ba katana la
لا ما له ارجع ما له ارجع
joni salmini e kala nde seeɗa allo allo Jangan.
jigande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida jigande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida jigande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida jigande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida domen gari fora cheno le samasa waini macheno le ai bari le masiri jigande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida domen sizer ifokiri hachum immi takakire koji bori vende jigande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida domen sizer ifokiri hachum immi takakire koji bori vende jigande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida Dakar ya imar kaji pori dai bata juri nila dombo yau sanjini golden alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida mi Allah muwalla jimina kullema sabugon mada diballa di jotida alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida falillahi wala sunna bone achimmini Allah be sumasabama sinulado alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida jangwai da pura mujon ni don kalare ni rafila pura mufini kumbo doya alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida jangwai da pura mujon ni don kalare ni rafila pura mufini kumbo doya alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida sude yoni kumugan larbe mujangili almube mada kore bedeftere Allah ne alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida sude yoni kumugan larbe mujangili almube mada kore bedeftere Allah ne alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida masaidu ko ballo rujul bebe garsi do jeno ko jam manusa muwallin alhaji gande du jam manusa bijarama sabuya dumada dibe tanuku mujurida masaidu ko ballo rujul bebe garsi do jeno ko jam manusa muwallin alhaji gande
alaliha jumada rumaka ya won sababu de tabul mai annabi alhaji kan de jam mano tamijara sabu ya jumada de tano kumujura mi alaliha jumada rumaka ya won sababu de tabul mai annabi alhaji kan de jam mano tamijara sabu ya jumada de tano kumujura mi alaliha jumada rumaka bedayim de mada hejente annabi alhaji kan de jam mano tamijara sabu ya jumada de tano kumujura kam hikande jam mano sambujangini almudu bito mufoni jumini gollemun alhaji gandela jam mano sambujama sabuya dumada yini tano kumujura kam hikande jam mano sambujangini almudu bito mufoni jumini gollemun alhaji gandela jam mano sambujama sabuya dumada yini tano kumujura sindo jange lo kumun hedo leidimun amat saeyo mohon lana mo atima alhaji kande jam mano sambujama sabuya dumada yini tano kumujura sindo jange lo kumun hedo leidimun amat saeyo mohon mayadimu adima alhaji kandero jam mano sambujama sabuya dumada libi tano kumujurina usmani alfa cerno alfa bande beduani macerno alfa kullu ma annabi alhaji kandero jam mano sambujama sabuya dumada libi tano kumujurina usmanu alfa cerno alfa bande beduani macerno alfa kullu ma annabi alhaji kandero jam mano sambujama sabuya dumada libi tano kumujurina usmanu alfa cerno alfa bande beduani macerno alfa kullu ma annabi alhaji kandero jam mano sambujama sabuya dumada libi tano kumujurina allahu surmamure nare nalejidima kayim bimada mudanna bidale farjo alhaji kandero jam mano sambujama sabuya dumada libi tano kumujurina allahu surmamure nare nalejidima kayim bimada mudanna bidale farjo alhaji kandero jam mano sambujama sabuya dumada libi tano kumujurina alhaji kandero jam mano sambujama sabuya dumada libi tano kumujurina alhaji salatun صلي ولي على ولي علي أهل السلام صلاة يا شرموي يا شرموي وجه الكريم وجه العظيم وجه الرحيم وجه السلام يا شرموي
الموضة بيه يا جرمي عين القديم عين القيوم عين القيوم عين السلام الموضة بيه يا جرمي كان بري يا دول عليم يا دول حكيم يا دول حميم يا دول سلام يا كمم يا جرمسة سر الأليه سر الأليه سر الأليه سر السلام يا كم بري يا جرمي أنا تجاني أنا تجاني أنا تجاني أنا سلامي الموضة يا جرمي أم الكتاب أم الكتاب باء الحجاب ماء السلام الموضة يا كمم حجابي ماء السلام يا جرمي يا جرمي بري بري باب السلام روح الرياني روح الرياني روح الرياني روح الرياني روح الرياني أنا حكي كان روح الرياني روح الرياني يا الله جل روح الرياني روح الرياني أنا حكي كان روح الرياني روح الرياني روح الرياني روح الرياني من سيراني روح الرياني روح الرياني لازم كان روح الرياني روح الرياني أنا حكي كان روح الرياني روح الرياني يردان قدري روح الرياني روح الرياني من نبي روح الرياني من سيراني روح الرياني روح الرياني لازم من روح على حد سير روح الرياني روح الرياني روح الرياني روح الرياني روح البياني يا جرمي يا جرمي إذا كان شرسة من ما لم تنجح باكي من أولى إني مقابل زمان سيمبو هبي تكنا وكيف لم أخوك للمصطفى من صفحني وكيف لم أخوك الله جئوسمان وكيف لم أخوك يا الله يرمو وكيف لم أخوك الله جئوك وكيف لم أخوك يا الله أكو وكيف لم أخوك جل البلد وكيف لم halifaɓe aada من يافنو خليفة جنبنورا mboɗo yafno khalifa jammanura o الحاج تيرنا بوكار كان alhaji ceerno bocar kande كوتينا ko jinnaɗo كوتيرنا ko ceerno من يافنو جنا mboɗo yafno jinnaɗo makko o تيرنا ceerno makko نيدو كم neeɗo mbo تيرنا محمد كان ceerno hammadou kande من يافنو أبري moye mboɗo yafno on aɓere ويدمغال مكو كالا من koye ɗemgal on mo haaltani ɗo menen délégation immiɓe Dakar ɓe moye maɓɓe délégation immiɓe Dakar ɓe menen ponno heewde moye ɓen ponno heewde ko ɓirni ko waɗi ko hajjiyankoɓe keewi toon ko waɗi ko hajjiyankoɓe keewi toon ɓe
ɓeɓe ɓeɓe e hajjiyanko mo jaadi e hajjiyanke mo jaadi dinta ceerno baba seydi dinto ceerno baba seydi ha ceerno alseyni balde ha ceerno alseyni balde ha ceerno aliou jambanuuta ha ceerno aliou jammanuuta ɓe piiw ɓe piiw oɓe oɓe woodi hajjiyankoɓe ɗi woodi hajjiyankoɓe ɓe yaadi ɓe yaadi minen noon arduɓe e alhaji ceerno cheikh oumar kande ɓe maɓɓe arduɓe alhaji ceerno cheikh oumar kande ɓe minen arduɓe he makko ɓe maɓɓe arduɓe e makko ɓe ko min woni hoore nde ko makko woni hoore nde e minirawo on e miñirawo makko ceerno ablaye dullel kande ceerno ablaye dullel kande e sehel ceerno cheikh oumar e sehel ceerno cheikh oumar wiyete ceerno oumar balde wiye ceerno oumar balde ko sehel makko ko sehel makko ko maɓɓe jangguiɗi ko maɓɓe jangguiɗi e sehel makko goɗɗo e sehel makko goɗɗo gonɗo jungo makko ñaamo gonɗo jungo makko ñaamo to Dakar to Dakar wiire cheikh oumar seydi wiye cheikh oumar seydi e soferaɓe ɓe e soferaɓe ɓe e délégation rewɓe e délégation rewɓe ko minen gardi e alhaji o ko maɓɓe e gardi alhaji o alhaji o wi alhaji o wi ceerno cheikh oumar kande ceerno cheikh oumar kande mo wi mo wi mi andina dental ngal mo andina dental ngal e fuladu e fuladu wonde du'a'uji mon ɗi jaabima wonde du'a'uji maɓɓe ɗi jaabima du'a'uji mon ɗi du'a'uji mon ɗi jaabima jaabima kala mo yaano kala mo yaano mo wayni ɗum mo wayni ɗum wonde mo yaha funnaage wonde mo yaha funnaage foti komo waɗ koyngal foti komo waɗ koyngal walla komo noddu téléphone walla komo noddu téléphone non gandu onon piiw non gandu onon piiw du'a'uji mon ɗi du'a'uji mon ɗi jaabima jaabima surtout ni surtout noon ndeɗo saare ndeɗo saare waktu juulaɗo yo waktu juulaɗo yo idu e idu e hay so wona bayniɗo hajju han hay si wona bayniɗo hajju han sukaɓe ɓe idu ane sukaɓe ɓe idu ane ɗanniyankoɓe ɗanniyankoɓe e jooɗiɓe e jooɗiɓe ala ko haali ala ko haali ñande mo wayni ñande mo wayni wonde wonde mo yaha funnaage mo yaha funnaage idu e idu e idu e idu e ha mo fokkihi ha mo fokkiri mo yahi mo yeehi kala ganduɗo ceerno cheikh oumar kande kala ganduɗo ceerno cheikh oumar kande andi ɗi andi hunde yo hunde yo hunde wonɗum jogui gonɗum jogui tawana cellal tawana cellal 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 kala komo du'ana ɗum kala komo du'ana ɗum ɗi toƴƴi ɗomo andiri du'a'uji ɗi jaabi somo andi du'a'uji ɗi jaabi komo yeehi hajju ko komo yeehi hajju ko ɗin ñande mo harmini gila ñande mo harmini ha mo dakki ha mo dakki mo nawnaka mo nawnaka hay ñande wotere hay ñande wotere ko ɗo mo andiri moy ko ɗo mo andiri du'a'uji yimɓe ɗi du'a'uji yimɓe ɗi jaabi ɗi jaabi Allah noon subhanahu wa ta'ala Allah noon subhanahu wa ta'ala mo wi mo wi inna awwala baytin inna awwala bayti wudi'a wudiya linnas linnas lalladhi bi bakkata mubarakan fihi ayatun fi ayatun bayyinatun maqamu ibrahim man dakhalahu kana aminan walillahi ala an-nas hajjul bayt liman istata'a bil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mboy woni jettugol makko Allah ɗo hande komo ñaagino Allah Allah waɗani ko mbo ñaagino Allah nde Allah addanamo ɗo e ngo wuro e nde ngo wuro teddungo ngo Allah teddini teddiniri ɗum l'islam o ɗum jettiri ɗum Allah no moƴƴi Allah waɗi kadi musidɗo men kadi joyɗo o moy o yeehi haa to nokku o waynaade hikkasi Allah hoddiri moy mo yiɗi tottoyde farilla hajju tawi on sahaa moni heedi Dakar mboy komo arti ko dental ngal jantirimo mo fiɗi anniye so tawi o hajjoyi o arti so tawi tan mo wondi e cellal ko famɗi fof mo tawtete ɗaɓɓo ngo ɓa noon Allah waɗanimo ɗum enen jettiri ɗum Allah no moƴƴi mboy ko adi fof man salmina juurde komo tawi ɗo ko gila e joom saare o hay faaɓe saare ɓe fof to l'islam to aada ɗo e dennagal hoɓɓe ɗo fof e dennagal julɓe hawruɓe ɗo ko haalaɗo hande ko
alaji Cheikh Oumar Kande enen fof enen gandi kala nanɗo haala ka a andat haala kaɗi yaadi e zimma makko o neɗɗo fof ɗi andi ɗum moy en jettiɗum Allah no moƴƴi ɗum noon en gariga ene gari mbo arde délégation makko moye musidɗo makko jimara mayel kala moye lomtiɓe gila e laamaɓe ha laamiɓe gari tawtorede jaɓɓo ngo moye ko ɗaɓɓeteɗo e moƴƴere ko ko ɗum ɓe gari laarde ɗo ɓe garani ɓe kadi ɗi ɗaɓɓa ɗum moye en jetti ɗum Allah no moƴƴi haala ka wawata juude kono noon ɓe calmini ɓe juurima neɗɗo fof mo yii fimde mum e darde mum e daranade oɗo diine l'islam ko l'islam o jarani yimɓe ɓe kala mo jiiɗa ari ɗo ko yidde mum Allah hen laaɗo mo addiru ngo wona sabu aduna moye en jettiri ɗum Allah moye en calmini kadi sarifaɓe moye ɓen juuroɓe moye kadi joyiɗo kalɓe yettino e nder Makka heeɗi nokkuji fof moye mo salmini on ɗon moye en calminimo ɗon en juurima mo ɗon haɗo hajji makko timi fof moye ɓe jarno jaafo moye assalamu aleykum wa rahmatullahi ceerno Cheikh Oumar Kande wonno maɓɓe ngoni jaatigiji makko mbo wino kam noon ko mbo yata ko mbo wayni men ko mbo arti ko kala mbo waɗi men vocal mbo wi men yo mbo ari mon faala min tawe jaɓɓoto awa ko mbo wiruno ni woniri minen piiɗiɗo min gari bonin hidental he e minen beltori musidde e ceerno Cheikh Oumar Kande e mbawra wiide neɗɗo ɗi andi piiwu kono noon beru ko jange hen gaako beru ko jange hen gaako mi sikkani siɗi woodi ko mbo hori mi sikkani ɓay min andi mbo mi sikkani mbo reeni Qur'ana mbo wawi kaɓore fannuji keddiɗi mbo watti ɗum ɗon woni gandal ngal fayda kala ɗo jaaruɗa ngalin toon timmata noon saabu nako enen ɗon goni timmani kono noon enen beltori keɓgol no oni no beltornoɗen keɓgol mamaji men dantan no ceerno Mama Julde ni no ceerno Alpha Lamine Mouhamadou Lamine Boun Soubayrou ni eno ceerno Amadou ni e no ceerno Saliou Diawa en ni mi haɗa ɗo e limgol heeɗi woodi woɓɓe awa alhamdulillahi rabbil alamin yettude Allah boyi enen jetta Allah boyi sabu hoko iwde no ɗenni hemen wiye yo e guyrodama ko heewi ko gonga sabu ko noon nelaɗo isi ganno mayi hen perte mawɗo waɗi kono noon Allah kañ wonno ko moƴƴoni programme muɗum o kañ andi hono naɗirta o tuma kala mbo itti ɗo mbo addan mbo lontina mbo wawi lontinde ɗo mbo itti ittude ɗo mbo wawi lontinirde ɗum sen ngo wongo sotta enen beltori musidde e ceerno Cheikh Oumar Kande boyi wona seɗɗa mi weltanima mi anda kalɗo o hoko almudo makko kono noon si woni almudo makko han bettanima suka baɗɗo heɗa o mi weltima suka mi weltanimama ba makko heeɓi mi anda ba makko ɗiɗo nene makko heeɓi ba makko si ɗin ɗo han ko goɗɗo wino ko mbiyam minen o suka mbo lipparake nene makko ƴattarake sowona ɗum man nene makko lipparake makko mbo ƴattarake o suka sabuna miɗo tawa he nantiniɓe futba o mi yiyani ella ɗum ɗi wettini min komi neɗɗo jiɗɗo anduɓe si mi yi gandu tan mi welto awa mi weltima ɓuuri e o suka mi weltanima ceerno Cheikh Oumar miɗo yiɓe mo jangguini mino andi ɓe ɗen jogui Moustapha par ce que ɗoɓe jooɗi ɗo ko ɗon mi weltanima ceerno Cheikh Oumar ɓuuri ala kadde ko Allah yiɗi ceerno Cheikh Oumar yiɗi bam mum Allah
yiɗi Cheikh Oumar yiɗi bamum ceerno Alpha Ousmane ceerno Alpha Ousmane kombo neɗɗo mbo Allah yiɗi si tawi Allah yiɗima han mbo okkama mbaɗo ni enen toro Allah mbo ɓoyama torane kono noon hannde enen torono Alpha Ousmane Allah ɓeydi mo martaba to mbo wonto sabu nelaɗo Allah ha jooɗi ɓeyde martaba ko julten ɗo he makko ko e nder deftere wiyetende Sullamul Manɗe jimɗi ɗiɗi ɗinin ɗon ɓe mbi so laato Allah neɓi ɓe mbatten ɗo o nelaɗo Allah ɗe naftora o mboyo kono ko anduɓe han kalta ɗum hataki dulayo so laato Allah nabi mbo mbatten ɗo o i ɓeyɗe nelaɗo Allah imbo ɓeyda de mbo heɓdano martabaji biwu ko juuten he makko ko ɗimbo ɓeyda e joni noon on ɓuri en on ñande o ɗi ɓeydo ko mbaɗante hen ɗum ɗi ɓeydo e joni noon enelle awa ɗum waɗi ceerno Alpha Ousmane kala ko mbo hemno e martaba yo Allah ɓeydu mbo sabu barke o mi weltanima kala ceerno Ibrahima mi wi noon ɗo o am miñira o ceerno Cheikh Sadibou Haydara ceerno Ibrahima min de a jangguini kam e discours ma he mbo wi ba maɓɓe tinnima jinna maɓɓe tinnima kono kofo maɓɓe o maɓɓe jinnaɗo mo ene mbi nani ko mbaali ni ɓeydata enɗam ni ɓeydata yidde ɓiɓɓe ceerno Mouhamadou ɓe ɓeydata yidde o awa baɗen enɗam mbimi oyo kala ko kofo ma meeɗi ma waɗande si occasion heɓima han jarmo pinana mi laabi ɗiɗi ɗo waɗi laabi ɗiɗi mi nananan o ni discours belɗo min janoɗo ceerno Aliou Seydi enen gandi ceerno Aliou Seydi jogui kalal ɗi mawni no ceerno Cheikh Oumar ni woni ceerno Mountaga Seydi min jeehi ɗon calminegol ceerno Aliou min tawani mo ɗon min tawi ɗon ceerno Mountaga Seydi miñirawo ceerno Mountaga Seydi o mi anda ko Moustapha mbo wiɗena ko hono mbo manti koro makko no ceerno Ibrahima mantiri ceerno moni ko ha seeɗa mi wulla ɗo kala o ko lettam seeɗa mi wulla ha teno betti non watte koni ko noon watte koni ko noon watte ɗalen jawodirgol si tawi mbo ma heeɓi hen ɓatto si mbo ma heeɓi hen wara añambo wara haɓɓo ngo ma mi weltanimama ceerno Ibrahima a jarama boy wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin kala gonnoɗo noon no gondirnoɗeɗa eno mbadenoɗa eno mbaɗa so a yettima ɗo a wiyat alhamdulillahi ceeremɓe ɓe duwawuji ɗiɗi jaabima ko ni wayi toon wayi noon ɗo mi weltima bandiraɓe oɗo Cheikh Oumar mbiɗa yetti ceerno Bocar Kandé walla mbiyen ceerno Bocar Kandé aya ceerno aya mi anda Bocar aya mi somiyama hama suɗɗor taw mbeɗa welti ko ceerno Bocar taki ha mi andi oɗo ceernajo mi yetti Allah e makko gilande gannodirmi o ceernajo Cheikh Oumar no wonno ko tedduɗo o teddini kam sabu ceerno Bocar Kandé omo ni mbeɗa yiyannomo omo yiyanno kam kono noon ala ko wonno hakkude amen so wona assalamu aleykum ila Bocar Kandé andidiri menen omo ni alhamdulillahi awa koto makko en yetti mbiɗen daɓɓiɗinoɗen awa en daɓɓiɗin tonni mi yetti ceerno Bocar Kandé gilam min gandodiri kalan ko mbaɗanmi hayso ko denna ko miyamo an heedi yeeso o to alhamdulillahi ɗum waɗi barke yimɓe ngara ha keewa neɗɗo fof no nangu mawɗo ɗomo sori kala muuɗo a arti fuuta ari ko mbawɗa ko gandal ko fof yo a ƴeftu neɗɗo keɓɗo ma yeeso cora toon ɗum woni ko nafata ɗum woni ko ɓeydata mbeɗa yahi Makka kanko ceerno Bocar Kandé e ceerno Habibou Fall kamɓe nawri kam mi wino mi wattami hal ceerno Bocar wi fof so a waɗat omoni o mi yetti Allah e makko mi waɗi siyaruji tahi kanko gardenmi alhamdulillah so yimɓe ɗe haala ko ha enen almuɓe ɓe ɓeyden ɗoftade mawɓe ɓe nafa en mi waɗi ziyaraji mi henni yeeso alhamdulillahi o maire Kandé meeɗa yaade saare konko o ceerno Bocar hikka naɓimo toon naɓi woɓɓe so mi yanki kenanoke e dow makko mi hettano ɗum o wi Allah wat almuɓe ɓe mbaadi homi ni tinnoɗen ne'anoɗen mawɓe men ɓe gandal men ngal ngel waɗe barke kala gonɗo fuutana andi no gonirno en toon
tinnoɗen noon kadi tuusen mboɗɗoɗen pankare tinnoɗen teddinen mawɓe ɓe kalan ɗo gonɗa kawruɗa e mawɗo foti komo ceerno ma wona mo ceerno ma teddinmo kala mo teddinɗa yo anndu teddinam mani kala mo bonɗa neede e dow makko yo anndu o hiɗatama ɗaɓɓo hiɗede bandiraɓe mi salmini on jamma nuura en keeɓi ko moƴƴi min mi fuɗɗi arde ɗo ɗiya mbeɗa heeɓi duuɓi jeeɗiɗi minen ɗo saare konkoyel ɗo musidɗam no wiye ceerno ahmadou bande saare konkoyel ko ɗo mo jangganno ɗo alpha ceerno alpha ousmane o mi wona koɗo ɗo mi salmini bandiraɓe ya allah waɗan en jaam gonɗo gartugol makka ya allah ya rahman ya rahim ya barke ɗe fof won e nder fuladou ya barke ɗe fof won e nder sénégal ɗaccuni wona fof e afrique بجاه نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم ويا البركة للمتبركين بركة الهيري أحب هذا سونا بركة نريمة إن غري بركة نرد شيرنا الشيخ عمر الحج الشيخ عمر هن سبو مكة المكرمة مدينة المنورة بركة مزدلف بركة منى يا الله يا رحمن يا الله بيت هيد ميت بركة ومتى نزل وفيما نزل موي على القرآن آية غورو على القرآن آية غورو جبريل سونا من أندي ثم أجيبي هورو أجيبي هورو أجيبني أيوة جرسة أو يقول ابن عباس تباني كندل أندو بموبة أسيكي تاخدم Ceerno Samas taƴi kuru Alaji Ousmane taƴi kuru Alaji Bokar taƴi kuru Ceerno Amadou Kande taƴi kuru alhamdulillah so a heɓino oni ɓiɗɗo a heɓi teddungal aduna a heɓi teddungal laaga moymo ɓuuri on fof yiɗirde makko Ceerno Cheikh ɓiɗɗo makko e musidɗo makko e janano fori makko anduɓe moɓe ɗi gandirimo ɗum awa neɗɗo makko momo andi ceerno samas no fori e martaba no fori e teddungal no fori e gueɗal ko ceerno cheikh mo yii nomo yiɗiri on ni nomo fonkiri on ni mo yiyani fayida ceerno samasa yiɗi mo yiɗiri noon Ceerno Samas noon Ceerno Samas ko neɗɗo mawɗo Ceerno Samas kala mo mo yiɗi ya yiɗoyɗum ya jomam mi ñaagima wurno Samasa ya jomam mi ñaagima wurno Samasa e rokkumbo balɗe juɗɗe yo sellu Samasa mi wona almuɗo celluɗo pinde Samasa dariɗo gonga tawa islam janani ya jomam mi ñaagima wurno Samasa rokkumbo balɗe juɗɗe yo sellu Samasa wona almuɗo celluɗo pinde Samasa en barke tatrede janani e bisimillahi ɗon puɗɗormi yimɓe mi juuno mi isna nabiyun ɓurɗo binne mi ñaago Allah yarlo ceerno hande e kami sahabaɓe timmuɓe tiɓe fimde dariɓe he gonga tawa islam yanani ya joma mi ñaagi wurno Samasa rokkumo balɗe juɗɗe yo sellu Samasa wona almuɗo celluɗo fimde baɗa hen barke tuɗe ɗe tawani e heƴadijo am wallam mi heppi ala bom Allah wallam min mi tampi e nde am ɓernde ñawna min mi happi lorade e darde doctor ha mi seppi e nder jeere nde ñaw am o diwani e joma mi ñaagima wurno Samasa rokkumo balɗe juɗɗe yo sellu sama wona almuɗo celluɗo fimde dariɓen barke imani fi ɓoɓe piɓite hay moccoɓe
mocci donele ngurama hayde ɗace e hay ɓiɗɗo ɓe gaddi baɓe mbacci ɓe serem ɓe bindi talkidaci e ɗe alluje lora ñawɗi wani e adoma minagi mawurno sama taro kuma balɗe juɗɗe yo sellu ha mi wona almudo celluɗo fimde ha mbaɗa hen barke dureɗe iwani ko haysami toɓe toge ɗahiɓe ɗacci fiyoɓe gisani kame joom ceede bacci serade ɗi toɓɓa kono ɓe fo ɓe cemti ɓe mbawa yiide ñaw am oɗo heddi o wayrude samasa ñawdimi on tinani ya jarama jamaniraɗo fo ya allah wallu yimi ko janguɓe madam yo ya allah wallu yaari ko tende madam yo ya allah wallu yimi ko jobɓe madam yo ya allah yimi ko janguɓe madam yo ya allah wallu seereɓe janguɓe madam yo ya allah wallu yaari ko janguɓe madam yo ya allah wallu ceerno ko jobɓe madam yo ya allah wallu ceerno tende madam yo ya allah wallu ngimi ko almuga samasa yo ya allah wallu e ceerno ko almuga samasa yo ya allah wallu seedi janguɓe madam yo ya allah wallu ceerno ko janguɓe madam yo ya allah wallu ngimi ko jobɓe madam yo ya allah wallu yaari ko janguɓe madam yo ya allah wallu ngimi ko liggiɓe madam yo ya allah wallu ngimi ko mawruɗo madam yo ya allah wallu ko mawruɗo madam yo ya allah wallu ko mawruɗo madam yo ya allah wallu samadul barke duɗeɗe ta ñifani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O wi ɗum de ko yettere Allah mawde ko yettere Allah mawde e nder département o e nder arrondissement o e nder commune o ko yettere Allah mawde façon ɗiɗo siɗi mbaɗa alhamdulillahi rabbil alamin mboy ɗum de ɓeydi kawral ngal par ce que hande koloraɗo e département o iɗon jooɗi kew koloraɗo e arrondissement o in ɗo jooɗi mboy arrondissement o maire o in ɗo jooɗi maɓɓe le kadi makko maire kulinto mon ɗo jooɗi woɓɓe ponno arde kono ɓe mbi'ini hajjiyankoɓe iɗo keewi ɗum waɗi ha woɓɓe darani mboy ɓen gannino arde kono si département o ari han fayda fof ari mboy ko yettere Allah ɗum ɗo woni artige ala hajji ceerno Bocar Kande ko neɗɗo moƴƴuɗo mboy par ce que o wawanno wonde kala haaju gimmiɗo moɗula goɗɗo awa ɗo oɗo ɓe goɗɗaɓe ɓen ceedantoma alhamdulillahi rabbil alamin mboy hanki ɓen kalanno moƴƴere makko sincagel makko alhaji Bocar Kane imbo ko dendirawo makko kono makko ko fof e makko sabu alhaji Bocar ko kañum waɗi ha mbo jooɗi komo fonnoɗo yaade to leyɗe mbo wi on min ne'ima jooɗo ɗo kala ko rema ko waɗi a waɗat ɗum ɓe jooɗi mbo tengi awgo ni woni alhamdulillahi rabbil alamin may maɓɓe baba maɓɓe e ceerno alhaji Alpha Ousmane Kande mboy ko nene goro baba goro mboy makko mon jogino sans ceerno ko nawnako mbo meeɗano ɗo arde wi'e mon ɗani makko wi'anno seko haaɓi no mo yetto ɗum ko Allah wanno ɗum
mboy ɗum ko heddere Allah mawde mboy ɗo kam alhamdulillahi rabbil alamin mboy super fewo howa ɓeydude ɗon bo okki Waalaikum salam warahmatullah. sama waxtaan ak moom du neex déggul olof dégguma pulaar conseil département ak son secrétaire général e secrétaire makko général ɗo di nuyu maire Kolinto mbonin salmina maire Kolinto o ak maire commune Ndorna mbon salmina kadi maire commune Ndorna di nuyu premier adjoint maire Kolinto mbonin salmina premier adjoint maire Kolinto di nuyu chef de service développement territorial mboni salmina chef de autorité Service. Ibrahima Kanté wala non di nuyu mbooloo mu fi toog yëpp mboni salmina dendagal julɓe wonɓe ɗo fof dentalngal ak suñu partenaire yi ku mel ni Dafa Balde Sedat waaɓe no quartier maɓɓe Daha Balde Sadat dellu di sant yàlla mbo rutto ngoni yetta Allah ndax yàlla dafa wax bu ngeen ma sante ma dolli leen sabu ko Allah wi min so on jetti kam hammi ɓeydana on daaw fii lañ toog di ko sant o wi rowanin ko ɗo jooɗiɗen enen jettango gannaaw bi maire Kolinto caggal oɗo maire Kolinto Cheikh ñibbisee ndembo arti ɗo suudu Kaaba si jógee si Kaaba gi mbo immiro Kaaba to mbo arti ɗo ñu sant ko jettuɗen mbo ɗo dolli ñu Allah noon kadi ɓeydani en Alaaji Cheikh mbo Oumar addani en hikka kadi Alhaji Cheikh Oumar Kande ñibbisi ren on ne kadi arti hikka kon tamit ñu doole loolu yëpp sant ko kono enen ndendine ɗum fof kadi jetten ɗum barakatu mbayden tangal salminama juurama hoore salminanu ngu ko ɓesmude laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wonɓe ɗo e dentangal heɓe garani ɗo en calminiɓe salminano ɗuɓe kandi e juurimamaɓe ziyara moɓe kandi enen ñagoɓe duwawu enen ɓe ɓanna duwawu enen calmina dendagal seremɓe dendagal khalifaɓe dendagal jinnaɓe dendagal kohoji dendagal miñiraɓe dendagal neneji dendagal jajaji dendagal denɗiraɓe dendagal musidaɓe dendagal hoddaɓe hayjaramɓe en calmini laamu ɗum kamɓe fof e garatuji maɓɓe goto fof e garat muɗum heɗo laamiɗo heɗo halfiɗo heɗo halfirini enen ɓe calmina enen ɓe juuro enen ɓe duwano enen ɓe toro duwawu enen beltaniɓe no feewi no feewi sabu ɓe mbattidani meccal kono se mbaɗi meccal men aran ɓe belna meccal maɓɓe ngal ɓe garga meccal men ga pour ko heññordema ɗum ko keñorgol ɓe mbawno wasarde so maɓɓe soɓe mbaɗi e jara toon ɓe mbaɗa dente maɓɓe e jahan toon kono enen se mbayi dente men ɗen ɓe goppa koɓe nanggunoko ɓe garaga meɗen ɓe kadi maɓɓe kalfiyen ɗum ko moƴƴiri maɓɓe ko yaaji maɓɓe ɗum ɓe neware maɓɓe ya Allah yoɓɓe ɗum ya Allah waɗanɓe ɗum ya Allah waɗanɓe hen jaam mboyi teddugal yimɓeɓe mboyi ɓe bayi noon wonde ɓe jaaha to teyde farilla to Makka heɗo Madina eɗo nokkuji jewe heeɗi hon Allah teddugal moɗon ɓe bayi noon woɓɓe koto caye mumen woɓɓe koto galleji mumen woɓɓe koto juuɗi mumen woɓɓe ko hawraɓe laabi woɓɓe ko noddaɓe téléphone woɓɓe ko nela goɗɗo nela haalnoy on walla goɗɗo nela haalni goɗɗo an haalnoy goɗɗo on haalnoy mo nela e dow o kono ɓe fof kala moɓe nelno e mun walla moɓe jano e mun walla moɓe nodduno ɓe fof ɓe mbino no Allah namma e jaam artirama e jaam teddugal maɓɓe duwa maɓɓe o
no mbino on ni ko noon Allah waɗiri Allah ittiɓe ɗo jam tan ñalawma aset ɓe jiwi ɗo fokkidde o ñamɓe fokkiɗo ñande sappo lewru mai o ñammo ɗo fiɗo koye aset bimbi mo yiwi ɗo mo yehi Matam taw mo waynima ga leydi ga taw mo waynima ga mo waynima ga sernaɓe mo waynima ga moƴƴuɓe mo waynima ga musidaɓe mo waynima ga hoddaɓe mo yehiɗo ceerno teddinirdembo laawol ngol sabu tampere komo tampe maɓɓe ko sabu yidde ko yiɗimo ko sabu tinnare ko tinnanimo ko téléphone ɗi wawno yonde ɓoyi ko falno yaade ko maɓɓe ceerno Bocar kalduno jaagol toon hawde ceerno yeehi Dakar makko noon mo yiɗa tawde ceerno Dakar wona ko ɗum addingo ceerno Dakar mo toon jogii galle kono mo woɗaka roon toon komo janano no mo woniro janano ni mo yiɗa on tawde janniri mo wayno on toon mboy mo faɗa on ha hoora Matam sobo hoori Matam mo tawya on toon so heeƴi Matam ɗo mo waynoroɗo so heeƴani mo waynoroɗo mo yaha toon mo yahoya Dakar mo yahoya Dakar kisa heeƴoyani mo yiwi ɗo ñande aset o ñamko toon mo juulde futuro maɓɓe juulde futuro Allah waɗi ɓe tinnimo o ceerno ari ɗon ɓiɗɗo makko o ceerno Amadou yehi wi ceerno yo ceerno Cheikh ari ɗo mo wiɗa noon hay hunde mo noddi baba ɓiɗɗo makko biyete ceerno baba o woni wiyaɓe ceerno Amadou mo wi on yo Cheikh Oumar ari ɗo tomo immi to ɗi woɗɗi nammoro galle to mo jippo toon wimo mo fowroyo janngo mi noddammo mo yehi toon baba wima anani ko ɓoyi ko mo yaha mo nani moɓe jeehi ɓe jippoyi toon weeri subaka baba wimo ceerno yiida yimɓe de haɗi gara jiiɗa e makko mo wiya bisimil ɓe gari min gonɗon seeɗa han ceerno wuɗɗi ɗon on haynimo on wimo yo baba ya jooɗoyo ya foroyo mi noddamma ko noon kala mo o winombo ko makko tan falno sansude oɗa noon sansinanno goni mi yiɗano yettude on kala mo yehi ha midi on nenanimo mo ari ɓe calmodiri mboy on wonto mo yatani ko haran jettodire kikiɗo mi noddeyamma mo rutti toon mo noddi e botari gaɗɗo botari ndi o wimo yo ceerno wi so bottima an Oumar an garom mo nootade Oumar an ko France imino moy garom mo nootade ɓe gari gila ko no 4 heures ɓen jooɗi mon dow ɓe paɗimo ha alansara juulako mo ƴeeguiriji mo wiyanay tara monɓe laarade ha ɓooyi mo nenani Oumar an on yehi mo yiide mum on yehi mo nenani goɗɗo on yehi mo sikki yehi ɓoyani nelaɗo ari moye arnoɗo ceerno moye mo yeyde ceerno mo yetti ɓe calmodiri on addi gawlu mo waali ha mo sagara woni joni mo okkike mon tan makko o baaliɗo kam andi he faade joni kono on fillanomo kala ko ɓiɗɗo fillanade mo filli ko fillotoko ɗum ko fakasiyahu min alem makasiyahu ɗum ko haɓɓunoɓe ɗon tan ɗum wiide fakasiyahu min alem makasiyahu wallahi fakasiyahu min alem makasiyahu walla lakadara amara a ɗum ɗon mo filli ko fillotoko o jaɓanimo ɗum mo wayni on nde mo haali laawol ngol mo immi mo jooɗi on okkimo jungo mo haali ko heewi mo waɗi duwa mo yewri
mboy ka ci hima oro parwa mboy ko wuro ki mi ha bari ko sa ci kam do ko Dakar mi yaare mboy ka ci hima ko wala ya jama ede wala ya jama Allah wodi jamma ko ni renti jamma no mboy asika ko on mboy hen mako jamma rambo yaare miko jamma rambo yaare 3 jamma iner jamma 2 jamma wendogo mo en mo wi Cerno wiyo Allah wodi jamma makko mo renti jamma makko cer sam firti no men dento jamma moy jom men dentima jamma walla de jom bo fi jamma walla de ko mi galle mo hori galle yo mi galle jaari gi makko gartumi mo arti wetti tan do jippido ɓuramin ta joyi ceerno ari makko hoore makko min suudu min wonde woɓɓe almuɗo wi kam ceerno Cheikh Oumar arnoro ceerno mo woro ceernode moy moɗo sallo bo ari kam abba bo laatoy kam haaro jippimiro on laatoymo haaro jippinongoro min calmodiri ɗo kadi on kirtima mon arde ɓiɗɗo makko wiye ceerno hamme on dongnantamo nde yolde min kirtaki ɗo moyɓe kirtaki o moyɓe hirande arande wona ya jamma ede fada ha weeha kono mi weltima mo filli gueɗe kewɗe mo waɗi duwa ɗum tan addunomo mo wi almuɓe ɓe yo ceerno meeɗino waɗande almuɗo han makko ma anda on sabu ceerno meeɗamo ni waɗande duuɓi nogas e ɗiɗi woni koɓe gondi ha nogas tati woni koɓe gondi kono noon ko ngol tan lawol tan ɓe meeɗini waddude tabarikalla gandumi du'awuji du'anoɗi ga ɓawoɗi mboymo andi du'awuji du'anoɗi ga ɓawoɗi ɗi giɗi jaborade hakkude makko e ceerno Samusa ɗon ɗi giɗi jaborade on kadi ɓeydi du'aji ɓe jeehi Dakar ɓe jotti toon ɓe gari garande moski agence amen agence maɓɓe hajjoyoɓe ɓe ɗon ɗo garande moski ɓe gabbi men ceerno Bocar ɗini jooɗi ha to bureau ɓe bi ɓe cuɓi mama makko almami dentangal non woni gelle men giwi ɗo ha men garti min woni almami dentangal ko makko de almami dentangal non ɗum kala ko du'awuji moɗon ɗum kadi ko du'awuji moɗon ko si a du'ima e hunde woodi ko nde waɗi aɗa yiɗi nande aɗa yiɗi yiide ko nde waɗi ko ɗum tagi min haala ɗum addi mon haala ɗum ɗum heƴanno to nder mi wawi yergoɗo ɗum mo wawi yermude ɗum yergue gueɗe ɓurɗe noon mo yeyi koye ɓurɗe noon kono ɗen wona onon duyi noon kono gueɗe duyi ɗon kono gueɗe duyi ɗon ɗe kala ko feeñi mo yiɗi ɗum fillade ɗum ɗo ko he du'awuji mon tawano ɗum koye du'awuji mon tawano min jeehi e jam tan le 25 dimanche min giwi Dakar beetawe min jottoyi Madina jemma woni ko jemma altene jemma mo nelaɗo Allah nanno Madina o Allah suɓani men naggol Madina Allah on jemma Allah suɓani men naggol Madina nela ko jemma tere nanno Madina ɗum wonno mo haaɗi ko ɓuuɓa mo yettaki nder sarno ko jemma sabu ko jemma mo ardi ɗon minen kadi Allah newnani men maɓɓe kadi Allah newnani ɓe ko suɓanino nelaɗo ko e du'awuji moɗon Allah waɗiri noon min goni ɗon ɓe juuli alansara ɓe jeehi baqiya ɓe juuroyi sahabaɓe min gari rawde nelaɗo min tawi on udda taw agence o ɓe gala tasrihiyu won kayit ndi ɓe lamdoro ndi wiide tasrihiya ndi wayi kono visa ni kala agence taw ko groupe so jiiɗi nadde toon ma kollirondi so ɗum ala wonnatata woni agence o alandi kayit ɓe cikka noon ɗi lamdatake hikka noon ɗum fuɗɗi ɓe tinirano noon woni wontan ɗo ɓe kanna gaddama noon ha damal ɗo a yii nelaɗo a yii Bakiri a yii Umar ɗo mo
ɗum waali oɗo koɗo waali oɗo koɗo waali ɓe juurori noon ɓe koowi ɗum ko ñande tenen talaara ɓe poowi alarba ɓe mbaɗi kullu ziyarate ɓe jeeyi Uhud jabal rumat ɓe jeeyi qiblatayni ɓe jeeyi Quba ɓe jeeyi gesa tamaroje to ɓe garti ka hôtel heede midi ɓe juuli fana on sa nangue wuli yimɓe fof korat mo rutiro jumaro mo rutti tan Allah newnanimo nattugo to rawɗo min égyptinajo goto makko e égyptinajo goto ɓe naatide toon ɗoɓe kaccara ɗo tan oyi mo jehen moyi ɓe jaɓata moyi tante sas mo naturan on foɗimo jungo ɓe naati goɗɗo naati tan ɓe guddama ngal 15 minutes min mbaɗi toon 15 minutes mbaɗi toon ɓe garani ɓen kono Allah newni ɓe gardani dentangal minen kam kono maɓɓe kam ɓe naati haɗo nelaɗo waali ɗo ɗum to ko duwawuji moɗon ɗum kayni koye duwawuji moɗon ɗum kadi koye duwawuji moɗon wasara taw ko hanno ha men natta saga dentangal taw ko hanno ha ɓe natta saga dentangal wasara taw won woɓɓe nan ɗon wasara taw won woɓɓe nan ɗon potani natude ɓen potani natude so tawi noon a wondi mo fotani yaade so tawi o wondi mo fotani yaade a yaada sababude on sa wontoyima ko poɗɗo yaade an a yahat ɗum na ɓoynoɓe ko ɗon paami ko faami mo wiyata ma bayna min bari wa rawdati ko omo faami ɗon ɓe wiya omo bayna min bari wa rawdati wonano mijorannomi ni wonano mo mijorannomi sikkannomi rawdane laaɗo o sikkanno rawdane laaɗo min mbaro e min mbaro ko funnague e hirnage nanon ibadi yaari o nanon ibadi ko kakande kam yaaru kakande kam mbiya rawdane laaɗo heedi nano ko rawdane laaɗo heedi nano min mbaro heedi ñaamo ana fewri funnague en sana fewri funnague en hakkunde woɗɗaki ɓuyi ala selli noon rawɗo ko nano heeti rawɗo o ko nano heeti nde wonno nela ubba koye suudu goto e sohna e makko sohnaɓe makko ɗum andintama galle makko o henno juma o ko jungo nano juma o heedi galle o ñaamo juma o heedi ñaamo ana fewri funnague galle o heedi nano sabu makko koye galle hemo ubba galle ɗo wonoy rawɗo woni min mbaro to juma ɗo woni min mbaro ɗum fi ɓe jottima hen ɓe du'ima hen ɗum kadi koye teddugal moɗon sabu hewɓe ɗe jaha toon mbawata yettade toon wona dole yettinimen yettiɓe toon ko duwawu e ballal Allah yettiniɓe toon min jiwi ɗon ɓe jiwi toon ñande alkamisa ɓe jeehi Makka min jetti toon heede alansara ɓe powri seeɗa ha gueƴe juula ɓe jeehi wadde ɗawafol qudum woni ko jemma aljuma min mbaɗire qudum to ko jemma altene ɓe naati Madina jemmaji ɗiɗi cuɓaji e nder yontere nde jemma aljuma kala ko heɓaki ɗon ko jemma tenen heɓoto kala ko heɓaki jemma tenen ko jemma juma heɓoto mi anda ho minen min keeɓi ma anda maɓɓe ɓe keeɓi kono onon ko duwiɗon ɗon ko ɗum waɗi min gasni moye ɓe gasni min bangi ɓe bagi safa e marwa hawru subaka yoni ɓe juuli subaka ɓe kooti galle hankadi saha fof bimbi yo neɗɗo ara kaaba waɗa ɗawafu hoota ɗum ko ñande fof ñande ni wondira ha min jokoye mina Allah kadi walli no feewi ñande talata ñande talata ɓe jeehi toon alarba talata jemma weyti alarba min gon ɗon ɓe gon ɗon ha wendogo alarba min ɓe jeehi arfa ɗum pi ko e cellal hayre arfa nde Allah newnani men ɓe ƴeengolde haaronde dantiro haaro cuurel to te ko e naange wulnge woɓɓe
wonɓe keɓi sans keɓi sans ɓen ko bimbi jano ɓen ko bimbi jaano min ko hanno komi yaade bimbi makko hanno mo yaade bimbi taw ɓe gondumi ɓe taw koɓe wondi ɓe goɗɗo ɗo yanno goɗɗo ɗi yanno min pokkin mina ɓe pokkimira ɓe jaha arfaran ɓe jaha arfaran ko faɗɗa mo faɗɗa woni ko min wondi e makko woni ko makko wondi e on woni ko mami yaade e doctorat woni ko mamo yaade doctoraɓe o ñan ma subaka o ñamma subaka julmi ɗum mo juuli ɗum to nangue fuɗi ko ranangue fuɗi taw minen gondi to hôpital to taɓe to hôpital to ha ko moɗɗa ɓurori ko ha kon ɓurori ko julmi subaka mo juuli subaka gartumi ga mbarti ga usman jami hayre alpha on sambo ye hayre arfaro to nangue wuli ta nangue wuli ɓenge fuɗɗa tangi wula nangue fuɗata wula allah newnani min ƴeeŋi ha dow allah nenoni ɓe ɓe ƴeeñi ha to dow min bindiro inɗe amen ɓe bindi hon inɗe maɓɓe min taw no waɗe noon ɓe tawno ɗi waɗe noon kala ko neɗɗo waɗi kala ko neɗɗo waɗi goɗɗo haɗani goɗɗo haɗani ɗum batta ɗum mbatta e dow cuurel ngel e dow juure ngel woɓɓe in toon bindi woɓɓe in toon bindi min jogino big fotor mo jogui big foto big haakojo biga haakojo sikkira min ɗo jogui o momo sikkono mo ɗo jogui o bindumi toon mo windi toon bindumi e français mo windi e français bindumi e arabe mo windi e arabe mo yiyani français o somo yiya français o mo yi arabe mo yiya arabe o raɓɓidde haala raɓɓide haala ko watteɗo madina ko ko watteɗo madina ko ala ko waɗaka ala ko waɗaka ko watteɗo makka ko ko watteɗo makka ɗo ala ko waɗaka ala ko waɗaka ko watteɗo mina ko ko watteɗo mina ko ala ko waɗaka ala ko waɗaka watte arfa ko watte arfa ko watte musdalifa ko watte musdalifa ko ala hen ko waɗaka ala hen ko waɗaka gorel yo gorel yo ko haato ngel haati ko haarogel haali to ɗum ko du'awuji moɗon ɗum koye dowuji moɗon min kajji ɓe kajji hajju o gasi ko hajjo o gasi ko mbaɗɗa wa fuɗi ɓe faade mbaɗi tawa fuɗi falade jabari ko min mbaɗi umra ɓe mbaɗi umra mbaɗi umra ɓe mbaɗi umra sabu hajju saabu hajju ko mu akkata ko mo akkata to sengo farilla to sengo farilla sunna sunna umra umra ko mu akkata ko mo akkata to sengo to sengo sunna ha woɓɓe bi ha woɓɓe bi umra ko farilla umra ko farilla won e mazhabuji woni masabuji yaruɓe yaruɓe layya layya e umra e umra e witiri e witiri ɗi ko farilla ɗi ko farilla ɗum wonno Cheikh Tidiane ɗum anno Cheikh Tidiane mo juulano witiri en somo juulano witiri en mo yoɓanno mo heɓanno enen ko jannguɗen e defte ko enen ko jangguɗe defte ko naafila joɓeteɗo ala naafila joɓeɗo ala so wona rakatal fajiri so naara katal fajiri on tugda fali zawal on tugda fali zawal on tan jannguɗen to defte on tan jangguɗe to defte wonde ko poɗɗo yoɓede wonde ko poɗɗo yoɓede Cheikh Tidiane en noon Cheikh Tidiane noon ɓeɗe jara sango ɓeyɗi jaara sengo wongo o yoɓanno safa e o witiri yoɓanno safa witiri makko mon yaari makko mon yaari mamo fillaki en mamo fillaki en ko farilla o ko farilla yobde mo nde holli yebde mo nde holli ɗum ko neɗɗo yoɓta ko waɗɗaki saabu neɗɗo yebta ko waɗɗaki ɗum o waɗanoki mo han ko waɗɗano kibar mo yoɓtano ɗum mo yebtano ay ɗum makko mon ɗum yaari ay makko on ɗum yaari mo yiɗa yeddude almam mo maji yiɗa yeddude almami maari on heeɓino wiide waɗɗaki o heeɓino wiide waɗɗaki ɗum makko golle makko ɗo makko golle makko ɗe ene holla ina holla mon yaari ɗi waɗi o wonde mo yaari ɗi waɗɗi umra kala hono wayi umra kadi ko noon wayi won mazhabuji won masabuji biiɗi biiɗi hajju waɗɗo no rimani hajju waɗɗorimani ko noon umra waɗɗorima woɓɓe mon mbi woɓɓe wi dagaki mbaɗa hajju ɓolo dagaki mbaɗa hajju ɓolo taw umra tawaka ta umra tawaka kalne mbaɗɗa hajju kalde mbaɗɗa hajju a waɗa umra a waɗat umra an noon andi an noon andi ko iɗoto ko geɗiɗono hajju o gueɗorta hajju o giɗota batinoɗa umra bannoɗa umra wona ifrat wona ifrat walla ko umra o walla ko gueɗorta umra o giɗoɗa batinoɗa hajju bannoɗa hajju wona tamattu wona tamatu an andi ko mbatta an ande o ko batta ɓeno ko jaari ɓeno ko jaari aya qur'ana aya qur'ana ɓe mbi o allah wi woɓe mbi allah wi wa atimmul hajja wa timmul hajja wal umrata wal umrata lillahi lillahi allah wi allah wi timminan allah timminan allah hajju hajju kay umra kay umra ɓayde ko makko maji ɗiɗi mo wattiɗi ɓaydi ko majji ɗiɗi mo wattidi ko maɗi battiɗo e fitti ko maaɗi battiɗoye an noon andi mo gueɗorta an noon andi o mbogi ɗota won masabuji ko ɗum jaari won masabuji ko ɗum jaari allah newnani men allah newnani ɓe min mbaɗi umra ɓe mbaɗi umra min gasni umra o ɓe gasni umra o woni minen ko amen ko re'i woni ko maɓɓe ko reyi hajju baɗɗinoɗo ma waɗi hajju baɗɗinoɗo ma waɗi umra baɗɗinoɗo ma re'i umra baɗɗinoɗo ma reyi caggal muɗum caggal muɗum bammi umra joyi goɗɗi mo waɗi umraji joyi goɗɗi bammi umra joyi goɗɗi mo waɗi umraji joyi goɗɗi umra ɗi yaawi umra ɗi yaawi kono ɗi muusi kono ɗi muusi hajju won ɓuri ɓuuɓde hajju ɓuri ɓuuɓde umra ɗi muusi umra ɗi muusi sabu sabu sa yeehi to sa yeehi o tan im to tan im juma aissa juma aicha to wiide tan im to wiye tan im
ton woni hillo ɗo woni hillo wona ron tan harminte wona ron tan harminte wona ron tan harminte wona ron tan harminte sa falama jaharo ko sa falama jaharon non ko romme jahano maɓɓe noon ko hoɓe jahano kono raɓɓidde haala kono raɓɓidde haala sharia wi anna sharia wiyano ɓe jaharon sharia wi kono a yaato hillu sharia wi kono a yaaro hillu karminato hillu karminato hillu umra harmintake e haram harmintake haram nder haram makka e nder haram makka e ala karminoɗ ɗon ala karminoɗo no umra foti ko ɗon jeeɗa foti ko ɗon jeeɗa walla ko a koɗo a huɗɗa haram a huɗɗat haram o jaato hilluɗo jaaro hilluɗo tan im noon ko hen tan imɓe noon ko hen tawa ko tagi ha yimɓe jaharon ko tagi ha yimɓe jaharon ko ron nelaɗo Allah wino ko ron nelaɗo Allah wino yumma Aïcha no yaa toon harminoya toon arta wangoyo suudu kaaba sabu kalde bangiɗa ta ko umra a doga safa e marwa ko ɗum musnata ɗum ko ɗum musnata ɗum safa e marwa ale o ko 8 minutes retour 8 minutes ale 8 minutes 8 minutes laabi jeɗɗi ɗum ne heewi koko ñande fof ñande fof ñandan taw ana iwira ɗawaf on kala ɗe muusi ɓittodiri no piɗɗi ɗon hawri ɗi umraji jowi wonno annema makko e majji ko teddinirgol ɗum ceerno alpha ousmane Osmani alfa abidun mutawadiun barrun wafiyun kamilul irfani salli ala taha wa sallim daiman wallali wal ashabi wa tijani ɗum waɗi ɗin umraji jowi ko yamirore bammeɗi koye yamirore mo waɗiɗi no yamirore nde ardunoni noon kala noon coggirmi noon mo soggiriɗi umra gidiɗo e nder ɗin jowi ko nenam mbaɗamiɗo ko nene makko mbanni ɗum ɗum ko ñande alkamisa jawtuɗo umra goɗɗo mbaɗanmi ɗum ko nenam salmatu diallo on rewi hen ko ñande aljuma umra dewɗo hen no minen ko ceerno alpha ousmane on lombo roni lerinde ɗo umra goɗɗo minen ko nenam rahmatullahi on mbaɗi ko nen makko rahmatullahi balde umra goɗɗo ko nenam mariama diaw mbaɗi ko nenam ko mariama diaw ɓurɗo andire mariama jidde ɓeɗo rewɓe ko rewɓe ceerno alpha kamɓe fof Allah jeeyihiɓe heɓe maɓɓe dutti taako e cukaagu taɓe pamɗi duuɓi ɗiɗoɓe ala keɓɗo capantari nen makko salmatu nen makko mariama jidde ala keɓɗo duuɓi capantari ɓe ko noon mayiri nen makko hay capannayyi heɓani o kadi ko noon yawriri nen makko rahmatullahi on tan heɓi duuɓi seeɗa kono ɓe fof Allah newnananoɓe jaagol toon ɓayde Allah newnaniɓe jaagol toon neɗɗo waɗante umra hay sa yeehi toon sa falama umra ma o a hokka o goɗɗo waɗnama o taala yahaani joɓa on waɗnama umra sunna o iwa e dow ma umra wa'ano hajjudi hay hajju neɗɗo waɗante ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam debbo goto ari e makko wimo nelaɗo nenam maayi mo hajjani holmi wawmo hajjande nelaɗo wimo wiyani mo ha wiyani mo ala nelaɗo wimo so nene ma maayi ene ñawli wulure so heɓanimo han ina sella walla sellata moyɗi sella nelaɗo en ɓawa halas haala huuɓi hoko firti ɗum ko sa waɗanimo ɓayde mo maayi hunde yettantomo won masabuji mbi itara farilla makko ɓeeɗa bi fawade o hadis ina itta farilla makko ɓe mbi ɓeeɗa bi hajju kono julde ni ala juulanteɗo ala kajjanteɗo ala koranteɗo ɓeeɗa bi hajju e julde wona gotum ko julde tan akora ka wayi noon amma ko heddi ko neɗɗo wawi ɗum waɗanede alhamdulillah
woni piisa wattidi woni piisa wattidi ko geɗe jeɗɗi ko geɗe jeeɗiɗi safa e maro ala bi doga safa e maro ala bi jeɗɗi mo dogi ɗum goro ko hajju goro ko umra ɗi ko min woodi ɗi ko makko woodi umra joyi goɗɗi e umra joyi goɗɗi ɗi fof e gode safa marwa ɗi fof e gode safa marwa ɗum piyu kadi Allah waɗi ko cellal timmugal hay ñirande hay ngafande hay mutande hay yaɓande hay paɗal lofigal hay ala ko majji hay hunde yakaki ñalawma goto ñande altine ñande gaynami umraji ñande mo gaynal umraji ɗiɗe pinmi tan mo fini tan pindum e nawnare mo finde e nawnare jangol Sénégal ngol pi'ari jangol Sénégal ngol piyeyi ngol ñappi ko woni kala ko muurimi mo muuri mi jangere ɓorni mi wutte jasinere jasinere foti wuldene bakki muurimi wudere wude hôtel ɗe hande ko tekkuɗe muurimi ɗe mo muuri de haɗani mine janga haɗani mon janga ɓannoɗi wuli ɓanno koni wuli mon janga ɓe mbiyoyo ko a tampu ko batta ko ɗi heewi foro muyɓeyo nde nawnare wona nawnare Allah woni ko nawnare seyɗani seyɗani addi nde seyɗani falaka mi re'a golle ɗe mo wiyano mo waɗɗe sabu heddora gollal goral te hayrul amali hawatimu ha woni ko ñalawma batintoɗo seyɗani wi haɓandine makko rewna ɗum e nawnare min kala nawnare wonko susara kare lekki mo ɗaɓɓoyi kare mo yari kare mo loori mo salligi ɓorni harmalji am mo ɓorni harmalji makko ɗi mo wi ɓoɗo e umra gartumi tan mo arti tan mo ɓoori a foli seyɗani ɗum ko duwawuji monɗi moy ko ɗon ko duwawuji monɗi balli ko ha mo fooli seyɗani o wadde mo jaari on ɗe fof gueɗe keɓima toon on jarama no feewi moy on jarama no feewi jomu en jaafo guleki jomi jaafo gulendi jaafo heege nge jaafo ñalñale ge famille o mon yetta musidanga mon yetta nde saare jammanura ko saare walluɓe mo ɓe balli mo wona seeɗa de makko ɗo oɗanani ɗo yima ko wonde mo ittinirta hakkude musidɗo e janano ko noon ɓe baanimo maɓɓe on maɓɓe ɓe ɓurani bo maɓɓe ɓe min ɓurani ɓe ko makko ɓurani bo ɓe maɓɓe ɓe so neɗɗo a wayi ɗum to muɗum neɗɗo wayi noon to muɗum on hono kañum foti wade gama noon tan wiya yo man atakum ma'rufa fa kafi'uhu baɗanɗoma moƴƴere yombo baɗanɗoma hunde etto baɗanamo no baɗanoma ni ko noon ɓe baɗanimo ɓe jajanimo ɓe jafanimo ɓe newanimo worɓe maɓɓe rewɓe maɓɓe tuma wiite nde hunde makko waɗanteni en hay goto fof worako hanki kolda galle ceerno bocar e galle makko o andara hoɓe gonno toon tawdula yooɗi heewa heewi teɓe ɓe jammano wura yeewi fof hoddiɓe yetere Allah no feewi dula yo dula ko jaɓɓugal mangal woni ko waɗa ɗon nde ɓe garti Dakar to jaari jiɓe ɗo liberté 6 nde waali ha weeti ceerno Ibrahima andi étage ɗiɗi piiw yimɓe banno ha heewi ko yimɓe banno ha heewi ɓe ko ɓe lamɓe ɓe ko liggoroɓe ɓe ko musidɓe ɓe ko hoddaɓe ɓeɗa ko fulɓe ɓeɗa ko jolfuɓe ɓeɗa ko leƴƴi goɗɗi oñangel ko wonno bimbi ha 4 heures jemma yimɓe ɗin ɗon teddungal mangal ɓe mbaɗani ɓe ɗum fof ko ha beltoro ɗon ɗum weeti aljuma ceerno Ibrahima ɓen fiti ɓe to galle muɗum ɓe jahi toon wona ron mo jipporno ko galle jaari makko mo jipporno ɗon mo iwno ɗon mo artiri maɓe piiɗo ɓe gonno hay makko on ɗon mo waari
jaami galle makko mo yi galle on lomtinmi on mo lomtinmi on musidɓe men wonɓe to Dakar woni ko galle makko ɓe mbaɗi to ɓe mbaɗi jippuna nde to ɓe mbaɗi jippuna nde men kawroye toon ma e fiɓe kawroye toon tinnare waɗi ha heewi yimɓe fof gari ɓe tinni no feewi ha kikiɗe taw mo tawi mino jogui sehel am goto mo jogui sehel makko goto momo haalɗo nane wiye Cheikh Oumar Seydi ko tinnaniɗo kam mo hikka won duuɓi nogas gila mo on ari makko gila ɓe puɗɗima liggonde ɓe puɗɗi liggodirde wona ligge lekki wona ligge goɗɗum ko ligge yidde won kam yiɗi on yiɗi mo kam horsini imo horsini won kam walli on imo walli kala haaju mo jogui Dakar ko nelan on mo nota ko makko wonani kam Dakar ko on wonani mo Dakar dula yo dula o yahana kam toon o yahana mo toon mo gandumi kala mo andi mon andi on mon annodiri on on no so iwi ga am on no si iwi makko to makko arante ɗum noon taw ko mami yettuno yo mo ko mamo yettano on ko toƴƴi yo ko toƴƴi musidɓe heddiɓe jaafotomo mo yaha toon ɓe jaɓani kam gandu ɓe jaɓani mo gandu jaami toon mo yehi toon mo yettanoyi on minen gardi ɗo maɓɓe gardi ɗo minen giwde Dakar maɓɓe giwde Dakar minen gardi ɗo maɓɓe gardi ɗo yettere Allah ceerno Ibrahima wiini heɓiri paalano arde kono ko makko yaafiɓe sehlaɓe heewɓe jogiiɓe otoji mumen paalano arde makko yaafiɓe enen wonɓe gaaɓe ko wawra hejje men ga ko ɓeeto hecca e mumen moyɓe jaafoɗe kam mi yaafima on kaaɗe ga ɓayo jiimo so jeehi kadi ko makko kadi jiyoyannode mbaɗen ɗo duwa ɓe mbaɗi duwa mo yaafiɓe toon welanani ɓe kono ko makko fortiɓe ɗum ɗon ko no woniri ɓe gartata ko ɗo suuku Cherif Ibrahima gila heccanki jokkodire amen ono jokkodire maɓɓe mo wi heure fof mo dewɗa ɗo ɓayde min humpiti ko gambe dewra ɓay mon humpini gambe dewra dewa suuku minen padima ɗo ɓe ma ɗon padi sare nde fof alɗuɓe fof ɗon min tawi ɗon ɓe tawi ɓen sabu kala mo tawɗa dula inar jemma ɗi fadima a andat o a anda ɗo o ɓooyiɗo sabu iner ko erɗanteɗo wona ere patteɗo ɓe tinni no feewi ko sarifaɓe ɗum kadi ɓuuri kam hen welde ko ɓuri mo hen welde noon mbimmo noon mboyi on mamma juuroynomi mo juuroyno galle mo giɗimi galle mo yiɗi jippade o kala min arta caggal mo arta koye galle maɗo koye galle nelaɗo kadi ɗum ko tinnare mawde kono noon kala ko jaarmi kala komo jaari mo yejjitta kono o jiɗi sabu min o galle sabu makko o galle ko min woni tokoso ko makko woni tosoko e galle he ko min woni mawɗo kono ko makko woni mawɗo onon gonirmi mawɗo onon ko woni mawɗo konngol makko ngol henna dow galle o piigu somi haali ceerno Amadou wiira ko eeyi ceerno Boyma wiira ko eeyi ceerno Tidiane wiira eeyi ala ko haali musidɓe rewɓe makko fewjantaɓe fewjanta rewɓe maɓɓe fewjanta ɓiɓɓe maɓɓe fewjanta taniraɓe maɓɓe taw kala ɓeɗɗo belti maɓɓe belti heen ɓe jogo hunde ɓe jogo hen haaju ɓe jaafo haaju ɓe jaafo haaju maɓɓe o mboɗa ko makko ko jam ñalla kala waala jam ñalla waala hay goto haalata ala adnan tammi ɗum ɓenna kadi taw kadi welta kala taw kadi jale ɗum ko min heɓiri noon ɗum ko makko heɓiri noon mi anda kamɓe honkoɓe keeɓi ga boy mo anda ko ɓe keɓiri makko kono min ko keɓmir maɓɓe kono makko koɓe heɓiri maɓɓe ko ɗi mawni yiide e korsa e teddugal koɓe joganimo ko mo Allah tan joganiɓe joppi mi ha ɗum to Dakar kala ceerno Ibrahima ɗo komo yahata ko mo wi on minen ɓiɓɓe ceerno Alpha mo wawi wiide ɓen jetta Allah no feewi o ko birmi o kon ko wiiri noon goto fof ɗi andi place mum ha pari place ammo place makko place oɗo ko place oɗo goroyo ko munko goroyo ko mawɗo goroyo ko cukayel goroyo minen jaɓi ɓe jaɓi o wona mawɗo kono makkala mon jaɓi min gonama mawɗo ɓe gonamo mawɗo wona men cukayel sabu ko wiide cukayel ko fewjanteɗo e jamirteɗo e neleheɗo ko woni cukayel wona hakkita ƴakka ko ha nela jamira
bannamo ko faaleɗa ko ɗum bannami ɓe makko ɗum bonnaɓe ɓe est ce que ɓe gona cukalon ɗo est ce que ɓe gonani cukoloñi makko ɗon ɓe goni cukalon ɗon ɓe goni cukoloñi makko ɓayde mi heeɓi haaju ɓay simo heeɓi haaju min fonno nelede ko makko fonno nelede neltaɓe kono makko neltaɓe mi jooɗo mi tenka ɓe mo jooɗomo tenka ɓe jaha ɓe ɗaɓɓoya ɓe jaha ɓe ɗaɓɓoya ɓe tinnoyo ɓe tinnoyo ɓe mbaɗa ko watte ko piiru ha regla tara ko mi centijani moy centijani mi faala ɗo waɗe karoje mi faala ɗo waɗe karoje kuɓe ƴamde kuɓeji makko de maɗi fonde mbaɗe karoje maɗi fonde mbaɗe karoje mbi est ce que ɗum heƴat ɗo moy est ce que ɗum heƴat ɗo mbimi heƴat moy on heƴat no waɗe no waɗe naata makko nelam makko on nelta monɗo monɗo mon kolda mon kolda monɗo monɗo mon kolda mon kolda bimbi kikiɗe jemma ñalowma heure fof ha reyi mbimo faala pentire mboɗo mi faala pentire taw balɗe tati heddi taw balɗe tati heddi ɓuɓe ɗiɗɗe pieds ɓoye ɗiɗe pieds zawi o mbimi faala pentire mboy mi faala pentire mokkal nelmi makkati on neli pentira ha pari pentira ha pari pentire moye baɗi o pentire moye baɗi o mi yawani famde mo yawani famde o ko on mi yiɗa on moye mi yiɗa on ɓe gitti o ɓe gitti o ɓe battinga mo ɓe jemmi battimo mo yiɗi o famudire tani endama tani ñalawma goto ñalowma goto ɓuɓe ɗiɗɗe piiw kuɓeje ɗiɗe piiw cansa ɓe cansa ɓe gitta he ɓe pentire gitta e pentire majje baɗanoɗo mbaɗanoɗo o ɓe gandimi ɓayde ɓe gandi mo yiɗa o battimo jemmi ɓe battimo mo yiɗi o ɗum hoko holli ɗum o ko holli ko ɓe jiiɗa koɓe jiɗa mi heɓa mo heɓa ko metti kam ko metti ko alhamdulillah mi yettiɓe no feewi moye mo yettiɓe no feewi ala ñalawma goɗɗo ala ñalowma goɗɗo bawmi haalde mo mbawi haalde affaire maɓɓe affaire mabɓe ha ɓuuri he oɗo ha ɓuuri oɗo ñalowma ɗum waɗi mami profita ɗum waɗi mamo profita haala ɗum ɗo mo haala ɗum ɗo furankoɓe bi furankoɓe bi mo golli ko moƴƴi mo golli ko moƴƴi yo jaare no yo jaare gam reydoro ngam ɓeydoro allah lillahi allah lillahi ɗum mi duwaɗima fof ɗum noon mbo duwaɗimo foof wuurɓe he mayɓe wuuɓe e mayɓe mawɓe he sukaɓe mawɓe e sukaɓe worɓe e rewɓe jooɗiɓe ɗo eɓe jooɗaki ɗo fof duwaɗima fof mbo duwanimaɓe laamu ɗum en duwanimaɓe soɓe goni he jaam soɓe goni e jaam en gona he en gona e jaam allah waɓɓe he jaam ya allah waɓɓe e jaam koɓe ɗaɓɓata koɓe ɗaɓɓata ko newnanɓe ɗum allah newnaɓe ɗum koɓe paala liggade koɓe paala liggade ko allah newnuno liggo ya allah newno liggore ɗi laabi ɗi laabi ɗi réseau ji ɗi réseau ji ɗi courant ji ɗi courant ji ɗi diameji ɗi diameji ɗi hôpital ji ɗi hôpital ji fof en duwanima ɗi fof en duwanima ɗi ɗi fof no allah walla ɗi fof no allah wallu kala hen ko foti kala heɓede hen ko foti liggede foti heɓede foti heɓede allah newnuno no allah newno heɓori ɓatti taw ɗi ɓatti ɗi newi taw kadi nowi ɗi yaawi taw kadi ɗi yaawi ɗi wawri noon taw kadi ɗi wawi noon allah ɗi wawri noon allah ɗi wawi noon hattirani noon allah ɗi hattiri noon nelaɗo allah barke nelaɗo allah suudu kaba barke suudu kabandu barke safa e marwa barke safa he marwa barke maqam ibrahim barke maqamu ibrahima barke jabalun nur barke jabalun nur barke dennagal ko woni suudu barke dennagal ko suudu kaba aswadi e hajarul aswadi multazam multazam ruknul yamani ruknul yamani babu salam babu salam barkeji muɗum barkeji muɗum barke ko wonto madina barke wonto madina barke ko wonto mina barke wonto mina barke ko wonto muzdalifa barke wonto musdalifa barke ko wonto arafa barke wonto arafa barkeji mum fof barkeji mum fof ya allah waɗane jaam na allah suuren yo allah renen barke nelaɗo allah barke cheikh tidiani ko wiyete hajju ko barke gonɗo hen o kala hen koɓe keɓi yo allah rendinen ɗum e baraji ɓe keɓi yo allah rendinen ɗum kala moƴƴere wonde toon no allah rendinen ɗum minen koni hajjiyankoɓe maɓɓe koni hajjiyankoɓe wiya hajjiyanke wiya hajjiyanke balɗe capannayyi balɗe capannayyi ko du'i o ma allah jaabo ma allah jaabo e nder on du'a e nder on du'a minen du'i ɓen du'i minen ñaagui ɓe ñaagui kala kadi momin du'ani kala kadi mo du'ani on kadi kala ko on du'i kadi kala ko du'oyi e balɗe ɗo capannayyi e balɗe capannayyi no allah wonmo hajjiyanke no allah wonmo hajjiyanke no allah won ɗon hajjiyanke on fof no allah naɓon makka kala mo yaha no allah naɓɗum kala jaaɗo no allah ruttu ɗum barke nelaɗo allah barke cheikh tidiani allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim ɗen joni juule makko jiɗi sabu ɗi nattodiri joni ɗi nattodiri fatiha e salatul fatih ya allah ɗi laabi jeenayi ya allah humto haajuji allah suura reena koɓe duyi ko allah itta heege adda haarandere allah itta basal adda ngalu itta luural adda paamodiral itta majjere allah adda gandal ɗe geɗe no allah wallu en nde kala ko fawoyi ɗon heƴa e men barke nelaɗo allah barke cheikh tidiani fate salatul fati yaala ɗi laabi jeenayi
يا رب العالمين آمين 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 بسم الله